Jusqu'à maintenant. Oh, la go là, il fait rire, quoi. Vous pouvez décrocher. A wi no addanay lam mbuuɗi par Orange Money. Mais mi yiyaali, mi recevaali e fuyga. Allô? Mais il faut parler fort. Allô? Non, mon ami, je te dis, j'ai un problème d'oreille depuis avant-hier. A nanta? Hanki han e 4 heures. Ɗum ɗon fof arɗa nande, mais non jooni, jooni ɓa hewti addugol 5 millions ji anni ngananata. Je n'entends pas, hein. Allô? Attends, hein. Ah, eh, Hadji. Ah, Hadji, tu m'entends, non? Ça va, allô? Non, min taw ɗum annaaki, Adra. Walla mi endo 5 millions ji anni, ko ɗum ɗon min mi andi. Je n'entends pas bien. Ah, pourquoi? Ko manana ɗum ɗo. No gerduɗa o noppi ma ɗi bahiɗa fus. Ah, moi je n'entends pas bien. Je n'entends pas. Ah, pour ne pas manger ton argent au moins. Non, je vais arranger mon oreille là, après je t'appelle. Est-ce que taw faljaali? Non, on faljaali. Ko kangal tigi ni, o wawata wiide lan hanki arɗa nande, hande ala nande. Wangoy mo ne wolande, ma mi hendo mbuuɗi an nin, ko ɗum ɗon mi andi. Ah, non, je vais t'appeler, hein. Tu entends, non? Voilà. Tu entends, non? Lawƴu noppi ma ɗi moƴƴa, pahiɗa ɗa e nder 30 secondes wiya lan a pahiɗi. Ha e 4 heures. 4 heures du matin. Ko artirta lan har no woni tout en ordre. Joni wiya lan alnaari, a oɗo ngalɗinay lan woni. Voilà, c'est ça même, voilà. Et puis, elle pense qu'on est bête, quoi. J'entends pas. Ce qui est passé, passé. Je m'en fous.